بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله الذي همدا يوافي ما تزايد من النعم والشكر له ولا ما اولانا من الفضل والكرم لا اوصي سنا عليه وكما سنا على نفسه الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى عليه جل سنا وعلى سمى الصلاه بدوام الابد على رسول المصطفى محمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وسرع الحمد لله القائل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عباد الله اتقوا الله تعالى والتزموا بعبادته واعلم أن الليل والنهار يقربان كل بعيد ويشهدان عليهما إلينا بما عملنا لقد رحل رمضان وانقضى كأن لم يكن غَدَا رمضان ولكن سَتَانِي بين من يهل عليه لال سوال وهو موتب من النار قد كتب من أهل الجنان وبين من يهل عليه آه رمضان وهو أشير الشهوات والمعاصي وقد هرم من الغيرات الغيرات الكثيرة وباء بالخسران لقد ثبت عن النبي فيما يرويه عن ربه جل وعلا يا عبادي إنما هي أعمالكم أوصيها لكم ثم أوفيكم إياها ومن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه julɓe tedduɓe e yetti allahu subahanahu wa taala daaluɗo ka deftere mum wo kala ko woni hoore leydi ndin kon fo ko saati ɗum lannugol ko heddotowo ko jaati joomima joni teddugal ngal jom manggu e teddugal ngal ko on petti woni ko saati heddade hoore leydi ndin kanko petti rontata leydi ndin en seydi keen yananama reweteɗo ala nafa rewɗo so wonaa allah goto mo hawtidaaka en sedike koho men o muhammadou ko jeyaɗo makko nelaɗo makko jo allahu ɓeyduru meede e kiisiye dow ɓe annabijo on e ɓeygure maɓɓe e wondiɓe mabɓe ɓe hesinaɓe kiisiye dumiiɗo o wi jeyaaɓe allah hule allah yiɓon e dewal tabiton e rewgol allah ande dei jemma e ñaloroma ko ɓattinayi ɗum kala ko woɗɗi jemma e ñalroma ɓaɗinai kala ko woɗɗi jemma e ñalroma no seedinai hoore men golleji men in jemma ñalama no see o ko wondene huwude awa waawen faamude wonde suumaye wulike suumaye on feƴƴi o lanni ka allahm yakkuna sikkay o wonano hanki ka allahm yakkun bil amsi ko allahm takkana bil amsi a sikkayno o laatanooki hanki o wi timmi suumaye hannde kadi sertii hakkude mo suumaye dari e hoore mum emo juldaandu ari e hoore mum mo juldaandu dari o ɗo hara o mali tawa ko rinɗinaɗoe natal yiite baynelaɗo maki arande suumaye ko yurmede hakkude mayru ko yaafafuye sappo ɗinmo on e maki sappo tammo on ko rinɗinede e natal yiite jahannama yo allah taw e rinɗinaama e natugol yiite jahannama wa gadi koti bamin alil jinani tawa o tigi windama waɗɗinama koye aaden natoɓe aljanna rinɗina natugol yiite o sertii emo suuma ye dari tawi tai neɗɗoon ko dahaɗo mo wonki muɗum fooli mo beleede fooli o ɗo tawa komo tuuyoji wonki e geddi fooli wa allah danduen tawedee ɓen on ɗon mo belede e geddi fooli kadi haruma minal hayrati kulliha o haɗama moƴƴere nden fof wa ba awil khusranil mubine oɗo ruttudi e perdi feñuɗo wo gadi sabatani nabi tabiti annabi jon sallallahu alayhi wa sallama e ko nelaado filli e o wi ya ibadi he ko non an ya amalukun inna ya amalukun a u shi summa wafiikum iyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada khaira zalika fala yalumanna illa nafsa rawahu muslim allah subhanahu wa ta'ala yawti hadithul qudusi an nabiy jo sifani ki be ma allah onu dala ko ono yo <laughs> jiabe an ande dey golleji mon mi moftanayi on i mi winndana on i mi timminanoo mbarjaari majji si ko kala tawoy o mo yo yettu allahu subhanahu wa taala ta tawoy o ka talkoru ko mo jere windani dun tong ko baraaji o mari tong o yo yettu allah faman wajada ghaira zalika tawdo ko bone kadi tawi wonaa mo ere o tawoy felu illa nafsah fala yaluumanna illa nafsahu wotawa felusi wona hoore makko ibada allah ittagullah taala haysu ma contun kala ka won ɗong wa ta bi ussayiyataalhasanata tam haw haa jokkintino bonɗi ɗin moƴƴereji ɗin moƴƴi ɗin monta meha bi mana moƴƴi ɗin meha bonɗiɗin wo haaligun nase bi holqi hasanin nelaɗo maki jikkinane yimɓe men jikkuji labaɗi jikkinane tagore nden jikkuji moƴƴi ne laɗo ma bu bo ustouli o tammimama karimaal ahlaqi annde ko nelirami ko fii yomi timmin hakkudeji mo jikkuji moƴƴi ɗin fiiyomi timmin jikkuji moƴƴi ɗin jikkuji moƴƴi ɗin heebo honto e fagol ko waɗa si toñama yaafo wona kadi kañum toñata si toñama kadi yafo haraka di a toñata wonaa yo wiy kañum toñata yaafata ko dum wona ko mantano ko koyo ta. taw a toñata si a toñama kadi a yaafoto mo oa e tagore nden yurminaaɓe fodde ko wawɗa wo saari ou ila mahfiratin min rabbi kum wa iannatin ardu ha samawati wal ardu widdati lil muttaqina o wii yacce e ɗaɓɓugol kaforanal joomi mon ɗaɓee yo allah yaafo on ɗaɓ ee alianna mo tawata yanji um ndinno fota kammuliɗin jeeɗiɗi e leydeeleɗen jeeɗiɗi si tokkindiraama o ko yanji ndin haala to weendi ndin haala kaka haadoy um ko hamɓe marana lil muttaqina

o wii tilque l jannatu nuuri suwamin ibaadinaman kaana taqi han aljanna o mi roninayymo ɓe jiyaaɓe laatiiɓe no hula allah laatinoɓe no hula allah no ta ite e kulol allah ngol ko ɓee ɗo de aljanna wodani de wonaa juuloo e ɓen na juulooɓe ɓen ɓe juulay juulde nden ko goonga riiwaaka kono ɗum no humoliri e hulugol allahu subuhanahu wa taala so o tinno juulude accaali tooñe juulude accali bonki juulude accali ngayngu juulude accali ianfa ha ah, waray ko juuli ko nafali de yo alla dando en wawde non annabi joma ki rakima rajulun rakima anfu rajulun man dakala alayhi ramadana summa ansalaka qabla an yughfara lahu rakima anfu rajulun man adraka indahu abawahu kibara falam yudikilahu al-janna rakima anfu rajulun man yukirtu indahu falam yusalli alayhi nelado maki perdi hayri bi mana mo suumaye tawi ndu feƴƴa o ronka yaafanede si o naati ka yiite allah yo luttu tons saabu o heeɓi tanka o wawata yaafede o ronki ɗaɓɓude yaafa fuye allah yo taw suuma yadania yaafede bakkatuji men ɓe maki perduit mbi mana hayri ade mana wuuri duɗo nene mun e ɓen mum haa ɓe maya ɓero o ronka gollude ko yallintaɓe ɓe yarloma ɗum wona saabu yo naatu aljanna o kadi perduit hayri o si naatiri hitte sabu ɗum angal ɗoftaade nene e baaba allah yo luttu toon yo allah dandu e jaggande nene e baaba ɓe maaki rukama hayri gorko bi manamo aaden mo janta jantaka woni fa lam yusalli alayha harawdu anaki annabijo oron ka wiide sallllahu alayhi wa sallam o sallu alay inda sima e kala ka nelaaɗo haala inde mum no haani wonɓe ɗon ɓen inna sallllahu alayhi wa sallam si wonaɗum allah ini an ko an guddo nelaɗo ma gi enqu i guɗɗo ronkuɗo juulugol e annabiijo muhammadou sallllahu alahi w sallam wo alla o arsi ko en juulugol e annabiijo la o arsi ko en juulugole nelaɗo arsi ka e jikkuji moƴƴi ɗaɓɓaɗiɗi yo taw suma e yadani e bakkate uji men bidiayi sayidil wujude a qolo gawli hasa astahfirullah li wa lakum fa astahfir u inna hu walgafuru rahimu oɗolla wan tu muqinonabill' istidiaba alhamdoulillahi rabil alamin aladouilah lahimana الحمد لله المنان أن لا اله الا الله وحده لا شريك له واسعد ان سيدنا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم عباد الله ان كان رمضان قد ودانا فان لا ما لصالحا لن تودع ان الذي ان الله الذي كان قبل رمضان وفي رمضان فهو موجود باق حي لا يموت فلا ترجو الى المعاصي ابدا لانه يرضى عمن طاع ويغضب على من نصاه ولم ان باب الله مفتوح على مشراء لمواصلة الله ما للسالح وصيام ليس سار على صار رمضان فقط يقول النبي من صام رمضان واتبعه سته من شوال سته من شهر شوال وكان ما صام الظهر ومن السنة صيام ايام البيض ايام ومن كل شهر ويحيي الله والله جني مَاجِدِي حتاتا o wiyen wayinta uddunimatallay la tuusuwa soon konti nemaji allah ko waɗani on on wawata gaynude en sedi ke en wettika en yetti allah nemaji ko hokki en en yananama reweteɗo ala nafarewɗo si wona allah kanko tun mo jaaɓata kaafi dede dewal seydi ke kohomen on mouhammadou jeyaɗo makko nelaɗo makko yo allah juule makko kanko ye ɓe gure makko nden sallu alay indasima e jikirihi sallu alayhi inda zikiri kama gulna makon na anifan sallu alayhi wa ala alihi wa sallama wa sallama liman Ibadallah in ka na ramadanowo wosi sumaye wani nikan de yawa gole ji ma'idinkan wani na ku dai su sumaye lamtu hu gole ko ma'ilawa ke ajo ninu no headi lam tuwa da wadu gole ko ni. inna allah lladi kane gabla ramadana o allah o laatiɗo aɗo suumaye e nder suumaye eaɗo suumaye e ɓawa suumaye e kankoyemo heddi ha joni goye wahowa laya moutou kanko o mayata wotan hotu e yeddugol allah abadan poma bonnon ndewe monɗe horunoɗon eko dari ɗon juuluɗon jemmanafilaji salatu trawih salatu quiyamu leyli e tanamu eko wona ɗum e moƴƴireji ɗi waɗɗon wotan bonni tum lewru juldandu fala tarju ila al maasi hotir gol yeddugo <coughs> lalla wadu gol nyoreji wadu gol baddi wadu gol konna wadu gol ko allah subhanahu wa ta'ala yarlaaki wa allah danda en hotugo le piji o wi abadan wata yiltoy dum foma sabu ko wadi li annahu kan ko allah himo yidi de o doftete awa foti ko suuma e foti wona suma e wa yaqadabu ala man so? no tikkana kala yedduɗomo e fewno zarfu zaman wo zamanu ka fewndi ande dei dambugal allah ngal maftu hun ko udditangal kippa ye munɗen ɗiɗi no uddita fi ya don huwa moƴƴereji tuuba rutto ko allah mimo wasalatil amal shaliha fi gol golleji moƴƴi allah wi faiza farakta fansab sa gayni ngal de walɗa tampangolngal goo awa sumaye lan ni hajju no fewndi si suumaye lanni hajju kadi fewndike sownowo allah waccirale ni sinam addanen trati goɗɗu ngo kadi ko howaten fi honɗum fi ye moɓo moƴƴereji hewɗi ha tawata ko ɗin moƴereji ɗen o yeeyiroyten aljanna o sodirten aljanna on moƴƴereji meɗen nɗin sadakaji e julde awa e jokkereji enɗan e horugol suumaye e waɗugol moƴƴereji e ƴettugol wonkiji mum ɗin waɗa fi sabilillahi lay o wonkiji mum ɗin efi yarluye allah

mata nasrullah ala inna nasrullah Gala yalla arsike huu gol gol leji o wi ye ngandu gol ko moji dambu gangal no uddita wasiyamu laysa gasiran sari ramadana fagat horu gol naka suma yedo to rabindina you no know, da ba hitane ne fo berno oti hebirta fere wo hino no da horu wano habbu siamu ila allah Siamu daud alayhis salam Koruka, nabi daud latino hoora nyallal do taƴa ñallal o hora ñallal o taaƴa ñallal ɓe makini man saama ramadana wa ba husitta min shawal aka andama saama daru kullo o kala horuɗo do sumay jokintini don jeego juldandu o mari baraji waso hoori hita nende fap o mari baraji do lebbi sappo e awa sittu sawal kanno no fewndi wota gamelo nangwen wowtugol ñama murta inna heɓa joni wowti ñamu golngol nanguen no wuli awa dey murti ken de murtinaen ha ronkeen horude jeego juldandu hara koyen wakkilo ɗum don kadi eto den wota seytane foolu en o so sina en o wakcina en ɗen golle don o amina en womina sunnati siyam a yamul biɗi tawa e sunna on kadi awa horugol nyaldi daneji din min kulli sare sappo tati lewru sappo nay nayyi sappo e joyi ɗum kadi sunna o horugol di e horugol nyande arafa e horugol ñande tenen walhamiso e alkamousa min kullu subu yontere kala heba teneng e alkamusa fasir omin fi litaat hebbine gollugol dewe ɗeng waji tani boushayiyat pottoɗon boneji ɗin boneji ɗin hiɗi ɗuuɗi kala ko annduɗa falaka waɗede wata waɗu dum ɗimmoma ɗeyi kala ko da yidi ya huwe ma kon huwa ɗum e ɗimmoma ko anduɗa yiiɗa waɗe ma kon hara waɗali ɗum e ɗimmo ma wona ko metti fi ko anduɗa waɗa yiɗa waɗe hoorema ko hara waɗali ɗum e hoore ɗinmo ma woɗɗintinama waɗi tani bu cayyati woɗɗintine hoore mon huwugol ɗi boneji aɗa kota foujeona shadati darayni wawon gañade malo yong heɓon malal galleji ɗin ɗiɗi heɓon malal aduna heɓo malal lakara moƴƴo ɗon e taggu allah ngun moƴƴo ɗon e hoddiɓe mon ɓen moƴƴo ɗon e kawtalɓe mon ɓen goɗɗo winelaɗo kono no mi andirtami moji be maki fasial jaraka lando kautal mangal lando kautal mangal ngal si ɓen holikema haray ko ɗum si ɓen hutikema ɓe wiya moƴƴa tabiti ɓe toñalima haray ko ɗum haray dartu hoorema ɓay laawaki taw fannama neɗɗon hewtali ka ngay ka mum hunde laawaki en wawa heɓlude golle moƴƴe o fatornoon koen wawa mo intinde yo Allah warsi ku en dum Allah ma wafikina li sali hati al mamat وثبت قلوبنا على دينك واختم لنا بالشالهات وليوالي لنا ولوالدينا وأزواجنا وذرياتنا ووفق ولاة امورنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين وفقنا الله تعالى لما يحب ويرضى من القول والعمل الصالح والله والعافية في الدين والدنيا انه جواد كريم جعلنا الله من التائين جنبنا فوال الفاسقين اللهم صل ذات بيننا والف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجينا من الظلمات الى النور جنبنا الفوائد ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في اسمائنا وابشارنا قلوبنا وزواجنا وزرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وزرياتنا قرة ان وجئنا للمتقين آمين. اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار